من غري جوني هبغل فلو سراج alaji demba torodo nganyambo tan o beydo nganyanambo tan o beydo koni fuladu afrika on kebi ko sadi hebda no dembani e der leydi nafalambe nafasernabe nafasirifabe nafangenge nafamiskinabe noddaɓe notiɓe demba on woni alaji adi fof e rewɓe makko on woni maran cukalel inniraɗo nene demba garen e mariam o woni mariam diallo on jii golle modou ndiaye ambo batira kala saji modou am wa seset aɗa andi taw wondi ɗi joɗi sera hirdato so yii ga kala saji kayiti enno ndiwa ayya kanjan do jodi do di ni jema di yurno di lara hey labe ka e batta kale saji ille ko di wayri mudu di sikki ko mo heri ko digal o woni ko gerta fi mudu ko ben jita di jato e lawol anana dum kanjan di lepto yade mimmin andi ko kaari nyojini kam non do yadato e lawol ayya dum di yurno yada ala ko yurni tonin ho hocca kales kaytel kala ngal yi dinin taggi e lawol sikka ko 1000 francs lata dum tawon koy ngal pat firta taw wana 1000 francs furje yawta ndini a suyta ɗum okkude joyiwol a okkat ɗum tan tawan nappagol ɗo tiine ɗo tac ganda ndi kañ wayri muɗum
he inde gidom on biyam mi kalfina do pitali ado andi jarga e cerkal wona goto nati do yeta sinchu sek don haruna woni khabinde kuddumi hodo yade haruna takri jo bari e barade letraji amadu bari ngari e medan yewetan di do kale saji ngar dan e haruna sinchu sek bujal si en bopata mba gido meden gido mba anchata en ngari e inde hawasal sal fulla diko en nangi heba gol fulla silajo wonga ba dote de mbatta lidij lodo o woni jabu ha wa jallo budé jallo hawa ma foti no bortude ngari ndi era mino andi so ayi demba eno deji di bati datan kala saji wallahi allah jamare berew be ngari en ngari he inde seku ba jawo hadi men ngara e suba jawo samba jawo baccol babilal ndiyam tadi sode wonki samba lekki buuba nyalle sodi benni en ngari he inde baccali on biyam mi jom kawru hande mbo woni jom kambo mi ari e gido am on woni hammad ba en ngari he inde makan jaba hadi njahen ɓe wiyete bantañimma en ngari he inde bacci samba jom ñalbi jom gaynayyi
Gorka Diallo ari e modon Njati gabe jinde Siut niri kan sara sufura Hebe ngure mekko Emanga sutura Hebe ngure mekko En gari he inde geliero Madibe ami jodade ami walade on woni Amadou Bari Orisi ummu Diallo cernaajo jom galaadi e talki e cionele wi'a diini ndabba makka galle wona dum woni makka galle de hoko woni makka galle larde no haawa enni natina e der galle maada mbatta hen maaro sow ko nebbam wa galle maada pari hay mo yida no ma yide o ya hatto galle maada
tuggere joke balde men kubbini otoji amen kolga koli kumbakilo e libar men tawani joke balde men mutti kolga balde tati men badi kolga men nani joke arti men banki he otoji amen e masingaji amen men lowi gasoil je isanseji di pemti sare coupe hakunde kolda e sare coupe ladde nde fu wadi sollaru famen na ti sare coupe to bide to suka be bi joke a hebi haaju o oto jawtudo do e masingaji di ali usana wonnin yenna to yi galle meda o yi umen hadde bi on kam mi yetti yalla de men neti galle joge mi de lamdo hoto joge woni wobbe dini mbiya o wadani no men jodi ni men nani dirgo men puddi yeddo dirde ko oto goddo a ko moto a ko abiyo joke nati he amen o wi mi ali usana a arti mi mi dum joge ammi ari o wi bismillah maada mi hokki ma duubi tapandi duubi tatiri so en nati wuro am go jungo maada go nagge kala ge adi nan taade mi hokki woni ngari woni nyale men gitti jeddi den nati mi wuro makko nanti mi nyale don on noddi bibbe be o yi borto ge kala ko naba